hamni share non ande no wuldini ay no bilam adam halam ma den rawane ko rawane to budu fuur ay mo di ngessa wending mora mbay fay wending njol lanta tati fay taga tangul to miram mani boldo anan maaji nendi do wallahi o mi ciddi lan non laade ko wallahi do ya ida amin tambi don non halam ma kadi sa min jaxadi nangir wulni tan fay ma min hakkunde maaji nendi do no wadi ngabu ngotu am biyamo jaja wallahi jambar jaja fo jambar wallahi simen wori cham o yaro ko korduni ango padani ko kullu korka tan kal korka ala ko fadi ande sikaza ñandi korka de hande nyalo mon andi mo hande andi wulti ha ki wulide la ilaha illallah ade tan bidongo comme kor he mi ke kam kor mi wawa to ngolmi do an nyalo ma yahan hay nokku biya Allah sen tampi kor kay maro en faamu dum tan ko ne ngona waw mi ngami wawa kor kay wallahi wawa ha dum non arandi fay grand place mi yami fofti o ronkam jijira mo be nam ton mi yami won ton ha do e min bodo biya ko mi tampu wato ngolmi do mi anda ni so mo mami yetti nyalo ma yahan hay nokku ha tampude arandi kay mi kor kay mi wona bawdum yehi o nyalle de la ilaha illallah oh ijam ben chigo mi ngone leer ko ben kedo misi ya wari ya nange wulite kam nanda ke gira mo ko bodo la ilaha illallah aw ga leli ga o yaro ko day gal ni lay me ko duda hewi hal non pour sama tanyo de parde hewi hal ay wuli assalamu alaikum cham badon badon chelli ma sha Allah alhamdulillah Mawdu alhamdulillah wala padino hiccanko dum won ko nani dum en sal dum tegen boyata wonde sehilabe sal boyata wonde sehilabe salem boyata wonde sehilabe gongo so yintana hale sal ko nani en ko paddinodo ko benni ko artiri dum ja hal hen dum wona hala mawdo foran kaldini wallahi morde kay yonti horde so ko kala mo fatto wallahi bangudo onon fof gorum no mo coda lo fat kedde kam sey no mo coda lo kedde kam ay wino itti kam to en ko arde do en ene fofto se den kala haala diini eden kala haala ko faate korto bismillah yimbe kontini yimbe kala sen gandi non en bawa haalde ko faate diini odon kala haaluji wona haaluji mon ko faataade korto aneni ummum hocca pale mo hoora gallam ay neddo san haala faate diini kam wona korko haale neddo faddo dum muy foy kalen hen wallahi jaago dum kan mami haalde ano dum kan mami haalde hoto memam sase kamera foy hoto memam sase kamera foy subake ay ko woni haala ay ko woni gongo ala cham ko woni gongo min bodum ya sabu jawren ndeyotere ko yewtere o gollo har ko rawna ko lawul sursari mimi yehi aboyido onon ko mo bolle puyi to ngopla onon ko mo bolle puyi yehi lawlam min ko ron onon ko jiide jesmo fo ngada ko o am baba gal hora o go jafal
ya kangam sikka nandana kordi hulire ko ni ram mbay mu lutuba nambe chambe ande Allah yafu men tan sobe ko farin wallahi ko wira ko korgo nande ko ko jida lay farmo ko fadama boy o kor tam nangeru o non bari juma ni mujje rendi waktu on tan boyra yo ya min kay pun mi heblade ga yang ko galle mako do na fado yefto fado binde kawdon juma non randu tele 5 hefte do kam taw ay oh woni jawdi Jamana bulan dia ada actu. Kalau korka jog hay ijam. Ni kam min hajal wal. Korka nyala mo korka fudda ayi pare ngabbe de. ko jiida yo Ya padde. ko korka La ilaha illallah. korko waadum mi wa hal hokka waadu mi sellay ada andi borom force Borom ya do mi ar. mi wi'am hoore aha ko ndi fan mi nelawɗo ala an werta sajjande ni ijjam jemi ɗo o boɗ marol ko woni hen wawonde kadi ndino holto yahar ɗo mo ara ni ɓeɗe safo nokka hen Kalem ya yiyeyim bak. Kalem elfin var da bak. Ben de hocam nasıl oynuyor? Kaya sen bu nyama ni mtampi. Mtampi. wa alaykum feram boni ñiram sanu wala hawla ñir wonna yawnu ngara non le wala wura non ha siftri ñiram tampinim ijjam sal mara hoore ha gonduɗa sal ijjam sal ko nindi jungo ma ko sal ande murum suami ñamano jongnal suami ñamano la ta jaba dum gañi ko de were fedwere hunuma ar ronki hay halde rongere nene hunuma la ilaha yang illallah ko ndo ko no hono do hoto ba ko lobbe jalma ko ndo sani ini gijam wallahi usal do yo maydo so halam ko an halti yo maydo fo kalam yo maydo so halam ko an halti fawɗa mi ɓeɗo no kirchesi o jappas wona jappas assalamu alaikum chame sal gundo mara cham araji min holko muskame ma ka teyani ɗum korko an a ari a tawi yimɓe ne ndumti a anda holko tawi ɗumen rumtade kay sal da kadi ƴewyam mi tappade ma kom gardo do I bijam mi tempi mi wawa jokkidde arandi ho dabba e juurti arandi hoɗɗum aɗa ñaama bisimillah yo Allah dan yo haɗɗo yo haɗɗo woni tan ko piston dira ko ndo de pass Bandan ko ko dum nyalaw ko. Ay. wala hok hop apindu ni cheikh Ah, bi ama. woni kerem non yo hawdo wallahi yo maydo wallahi anande jam ko apiri balde nayi ya ora ju filma fi ya ora ju pi ju après wa du Ijam. ja Jinde ko bol hakkunde moɗon tan.
Salé Dia. Gitam de gonde bela. Salé Dia son pari ñamde après. Ya ilaha illallah. Ki por hon jangna suhabi ñaman don. Baabiraɓe mawɓe fonnoɓe waajade ay ono kay joƴine kurusaji woni ɗi less moɓɓuɗum hol onon hol kurusaji no hol onon hol kurusaji onon kay joƴine kurusaji woni ɗi ja ko kamɓe de onon yendu men hay ɓiɓɓe mon ene koora oɗo yendu min onon baabiraɓe mawɓe hellifaɓe ala fonnoɓe waajade yimɓe ala fo no mi haal ha ewo joni ko he jom gale mo foye hoto galle mum walla lon kessa onon on ngala gaccini so mbiyama ko moɓoro kawal ano sukko ko tekki rondi fof ko an rondi an noddi yiɓe addiɓe ɗo or yennam anani or yennam yennugo ala hakkude babiraɗo mawɗo paɗɗone an e hokkam min hokkam kuptare ɗum noon a gayni tottam dépasse eyyi nda kum tardi yo wel noon mbimi tottam kum tardi no yewale sene wela walla wela ha weltama an kay wooru continue macaron ma wona ko min deppisi e jom min kewal mawɗo so hersi wer ko min te min kay min te a sukki ham ni daguɗa wonma nda nawal an neɗɗo ya soodi yo ni kuptare yoni ha joni hay goto yiya ablak ha joni jippaki joni futoyam ha joni hay goto maɓɓe arani hande koye neɗɗo ɗanima ha kumtani fari ijam a jabra koy allah seeɗi o hande ma lellelo ɗo kam ɓaari kam en andi kam allen se hande kam humtarama lelo ɗo kam ha onon kam wona Ablay nanmi doni haala e gallo eɓe Ablay eɓe an futur yoni assalamu alaikum maaleykum salam an ari mi jari ngune jari tilde mawɗum ni hettuga ko père woni wonɗen mare père so ara mum ta tan findin père ma père ari me sinto kum tawi mi Ablay ko bamma eri ni ari kum do baba atira ni findi mam la ɗiba la mi findi ma finan baba atan ko bamma alhamdulillah wallahi baba he nanal magal hotto ko ñamal ma tan so funna ma hando yerto ni tan nanal magal hotto ko ñamal ma an baba mi nyalli hore tan wala kam kala yurdi yana e ñam de ƴa ñam wala an ɗi fa horani anen nana wiira hedde mo hurun sikanda ko mo waran ko mo dima ko korto mo huruno en makko non de babiraɓe gadi ɗo e nam tan taw babiraɓe mbaɗɗo riñum men hallo babiraɓe eɓe ndiñi makkorum kam a so fami jiɗami bam ñam Ablay min ko bamma Ablay ko ayi so horino kay ma waro humto hot cafti yummo e dar mi haalante nene wiya ñam ma huruno tan a ɗum waɗi a hoore hande korto baba hamma hoorde baba min wimami hoore e ɓaɗa Aɗa haala yumma? a haɗa humtade baba mi haɗa humtade ɗum kay ko ɓooyi ɗum an kay majjat jikku yumma kono wallahi ma artemo asan ñamdu sar fe wallahi ma artemo murnen Ablay hot sabi tan Ablay hot sabi tomi ba ɓurnen Ablay komi bamma hot sabi tomi a baba jaggu mbur tan Ablay komi bamma ɓurnen ñam waftu ɓen ni a fa il faut mokken baba ɓurnen